kettotoɗon ko haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaaɓe. haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaaɓe ene wiya on kettuki jam. kettotoɗon ko haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaaɓe. haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaaɓe ene wiya on kettuki jam. jam hiire mon bandiraɓe fulɓe fulfulɓe fullaɓe lamɗam wiyoɓe mbimi wimami ɓe funnague e hirnague Sali Baleri. jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe foti kon fulɓe walla gona fulɓe e kala daraniɓe hakke aade e potal to mbawɗon wonde ene gonirɗon kala nden kala e kisal muɗum yo ƴelletoytere mon. waktuji nogas ɗiɗi pawi hojomaji nayyi e nder dongre Europe tawi ko waktuji nogas e goho hawɗi hojomaji nayyi toon to Fouta Toro, to Fouta Djallon, Fouta Massina. mo aduma o ko waktuji nogas e ɗiɗi mbiyen ko kore kippe ɗo e nder dongre Europe. tedduɓe hettiɓe on calminama on jettama kadi on jarama on jurama on bismama e yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yiɗɓe yaadiɓe wiyetede dartol e jole jole walla gaccon hakke kiren e pirten wonno foof ko jewte men ñagamo yafoy ɗin fannuji. en gari tigui tigui humnude aadi o no haalis ni hakkude haaliyankoɓe hettiyankoɓe tawi kadi ko hettiyankoɓe haaliyankoɓe en gari humnude on ɗon aadi kadi no haalis ni tawi kadi koɓɓe nden ɓe goni ɓe hande ɓe tigui tigui garata yewtidde moɗon jokkude kadi golle no haalis ni kewɗe wiide ni en garani jokkidde golle garɗen ko jokkude golle. ɗum noon en calmini rendo ngo foof e kuuɓal e mbiɓe kadi bisimilla moɗon e nder yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yiɗɓe yaadi wiyetede kiren pirten gowɗe wadde jamma alarba kala sagade waktuji nogas e ɗiɗi joni e nder dongre Europe ha jamma ganduɗa hoore maɗa mbiyen ha waktuji nogas e tati gaccon hakke ande kuujoje gartude. on calminama ɗin ɗon calminali teddugol ɗon foof yo taw ko jaam e woni e moɗon no haalis ni. hande noon no kewɗe wiide ni hande kam en gari en garde bani meɗen debbo Diaré Sall mo ganduɗa heewi ko wendorde. hande kam o ari tigui tigui law no hannirta ni gam tigui tigui hono yaadude meɗen e nder fuɗɗo yewtere nde no hannirta dani. ɗum noon ala ko yajante so wona jeento makko salmodira e bandiraɓe garten tigui tigui kabrel musidɓe dañɓe fartague tawtorede yewtere nde e gan sanga ma en garta makko o habra en hol toɓɓere meɗen hande e oɗo jamma. Seydi Sall Balo saɗa nana en jaam Allah ñallema walla hiirema. assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fullaɓe barke. haalirde men haalirde Agnam yeroyaɓe ɓamti pulaagu on calminama on juurama on jettama on ñaganama Allah moƴƴere e en calmini rendo ngo kala Abdou Wahab Kane en calmini foof en juurima foof kadi Allah artiri en ɗo wadde yewtere men yewtere mon yewtere yiɗɓe yaadiɓe nde gowɗen wadde kala jamma alarba so yonti e ɗiɗo waktuji. ɗum noon min mbi on tan machallah min calmini foof min juurima foof. Seydi Kane konngol artirtoɗo. jarama Seydi Sall Balo golle ma jooɗi peewi e noon tigui e tama jarama en calmini bandiraɓe yaadiɓe men no hannirta eɗen gondi ɗo e musidɗo meɗen mawɗo meɗen Mahmoudou Diop gorko mo kay heyɗi kaydi mbe jooɗo sammenade. kono kadi en gonɗo kadi e karalla meɗen Aissata Diallo debbo gendi debbo mo lugge sayboɓe woni lugge sayba gorgol. ko ɗon calminten sokhna Aissata Malo Sy debbo mo wuddude guesel maaro dankil tamroje. kono kadi ko noonne kadi Thila Hammadi Waddou ha toon to ƴella palel Dande Maayo walla mbiyen ƴella tigui tigui e raŋe e tigui so ari mo jokkid ko heddi ko. tedduɓe hettiɓe on calminama jettama kadi on jarama on juurama bismama e yewtere moɗon wiyetede kiren pirten nde gowɗe wadde jamma alarba kala e oɗo henne saaha. Diaré Sall
waktu men koko heedi no hanitta dani wadde mi arsate ma tan e hande hol toɓɓere gaddanɗa reno ngo seydi Salbalo. tigi a jarama Seydi Kane weltanama machallah tabarikallah ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamina Allah jettoji godni rabbi samawati bajjaminata ɓurnaɗo windere no mbiɗani tigi hojomaji men jonti ɗum noon ɓaade hojomaji ɗi poɗɗata ko wona dalli saaha liro ɗum noon en mbawan arde tan jumpude yewtere men nde goɗen wadde kala jamma alarba so yonti e ɗiɗo waktuji ɗum noon Seydi Kane hande noon nayotoɗen koto banggue ko wiyete TikTok hande ko toon nayortoɗen TikTok TikTok amaygam puɗɗim to jam TikTok TikTok noon mbono jikki wonko foti hutorede ko wona tan no yimɓeɓe mbaɗata hen ni e hande TikTok haysa yiɗa ɗum a yiɗa ɗuminde hen sa yi ko watte hen ko tan a yiɗata ni nadde hen ngati en ji hande koɓe mbaɗata hen ko ƴattoje ɗe TikTok wonko waɗira ko wona ƴattoje e ɓaade ko TikTok wiya kono sa ala nana yimɓe ɓe ne ƴatto hen ƴattoje ɗe ganduɗa ɗe belani hay heɗade welani kadi hay nande te ko leñol ngol ko ɓuuri hen hewde ko kañum ɓuuri wawde ƴattade hen holko saabi ɗum ɗon mbete ko pinal mabɓe manki ma walla ko holno ɓe mbawi e arde e TikTok e wadde hen ɗeɗo golle ɗe ganduɗa wona ɗum ɗon waɗira hande noon ko ɓuuri hen hewde ko haala tan ka welani nanta hen hande noon ko on banggue nayortoɗen e ƴeewen cengle ɗe e condi ndi serdude ɗum ko moƴƴi hen ko kutorɗen ko moƴƴani hen ko ƴeewen ittude ɗum e men beddoyɗen ladde to koyɗe jaɓɓata Seydi Kane en calmini foof en jooɗi foof lawol gongol hande ko on banggue e jiɗɗen nawirade ɗum noon bandiraɓe fulɓe hettiyankoɓe haalirde Agname yeroyaɓe ɗemde Pulaar tigi a jarama Diarry Sall debbo mo Sadel e guelnodi walla mbiyen Sadel e gumpali gumpi dande maayo golle ma jooɗi peewi yo gene yoɓɓe moƴƴere en camini yaadi meɗen kala e kuuɓal en camini honno jaadiɗo meɗen kodiɗo men honno Iba Ould woni Iba Sall gorko mo Kayheyɗi Kaydibe Dioro sammenayede kono kadi toon to hello Facebook eɗen goni toon e musidɗo meɗen cuɓaɗo Djiby Sow gorko mo Agname Yeraɓe ha toon to Libreville caminen toon Demba Hamady Ba woni Demba Cilel Ba gorko mo Agname Yeraɓe ko jaadiɗo meɗen ndeɗo hen yewtere wiyetede Kiren Pirten ɗum noon Seydi Salbalo a jarama no feewi a jarama kadi ndeɗo henne toɓɓere ganduɗa ko mbiɗa ko tik mbiɗa kadi tok ɗum noon nanɗon e ko pijirguel nguel ganduɗa gariguel tigui tigui gam hono wadde hakkillaji ɗi ha mbawa udditade e ha mbawa kadi yajde no hannirta ni ha goto kala tigui tigui wawa kadi fijje hen jala hen jalna hen jalna hen foof tigui tigui nana e nder hono ndeɗo henne helmere wiyetede TikTok ganduɗa jalna en foof nana e nder hen alay so kadi mbawen tigui tigui andude e holko jalaten holno jalirten e hol jalnoɓe en e holno jalnirta foof nana ɗon kono noon so tawi kadi sapotore so haaɗe hanini tan on saaha ma gandanɗa hoore maɗa e gueɗɗe jaaru no foti yarudani kono caɗele ɗe wona tan jelde tan wona tan jalnude tan wona tan tigui tigui gandanɗa hoore maɗa hono weltinde tan ala jiiɗen hen ko yimɓeɓe aɓe kaɓa hen aɓe dugda hen aɓe lawodira hen yimɓeɓe ganduɗa ni taw ganduɗa meeɗa yiwdirde hay saaha goto jidiri tan koye weeyo ganduɗa e nder ngoɗo henne weeyo ngo ganduɗa Allah ne eltani en ɗum tigui tigui eɗen ponno wawde annodirde hen jiɗodiren hen kormodiren hen guittodiren hen gueɗe ko heewi ina wawi hono jolde hakkude men nde wonno hakkude men jotodiral ngal ko webtina no feewi ngol ɗon beftingol noon so tawi enen cafriten ɗum tigui tigui ko ƴettodirde hen e haalde hen konguɗi bonɗi ɗum ko hunde hulɓinide ganduɗa ina foti tigui tigui hono yewtidede ƴeewe hol gandanɗa hoore maɗa ko poɗɗen wadde hen no haalirta ni saabu en ƴeewi aɗa yiiya neɗɗo o wona ƴettotoɗo
wona ƴettotoɗo kono noon fulɓe ne mbiya ñooɗo waɗani ko boni boni ko nantinɗo hayso konngol ngol e ngol ñawi ñooɗo ɓe mbi waɗani ko boni ɓuri bonde ko nantinɗo sabu en jii dental waɗandani tan neɗɗo wona e haalde hen wona e haalde konnguɗi jalniɗi en e ƴatto e gueɗe mbaɗ noon jiya sukaɓe ɓe ƴettita haala mokka mbadda ɗum tigui tigui e nder ayawoji TikTok gona e reftude e nder ƴattoje he so tawi neɗɗo ƴattima ɗo ƴatto nde so tawi en dokki yeru ko tawa ko heewani ɗiɗo tato walla ko bidi hen ko ɗon tan haaɗi so tawi a ƴetti goɗɗol konngol a nawi ɗum to no TikTok aɗa refta hen yenane gonɗa koye ƴettade saabu gonɗa ko e nantinde hono haala makko kadi goho a toñimo naw toon haala makko goho kono ɗiɗi o kadi so tawi kadi ka dimone kadi gandanɗa mo jiɗɗa nane e maɗa haala mbarka fayida so tawi ngol ɗon konngol ngol feeñe maɗa aɗa nantina oye ƴattotonoɗo ɗen ɗon ƴattoje nefniɗe ƴattoje kamniɗe ƴattoje cekniɗe hen sahani wonta ko ƴattoje tawi ganduɗa hoore maɗa ko jinnaɗo ƴattoɗo hen saaha omo seki seeɗa wadda e hono ɓikkon makko walla taniraɓe makko ko ɗen ɗon ƴattoje jeyata aɗa ƴettite aɗa nawe gandanɗa hoore maɗa e nder TikTok jiya jomum wona e hollirede toon ina haala ina ƴatto ɓe ina defta hen ɗum ko hunde hulɓinide kono ko wona ɗum ko Diarry Sall en kaldat ɗo joni tan haala tawi haala ka ka woɗɗoyani no fewi aka wawno tan hadde hakkude meɗen kono noon ñaaɗodiren hen mi daro tan mi ƴattoma tan ha ɓerdam ɓuuɓa e gandanɗa mi waɗa ɗum nder réseaux sociaux yimɓe gona e heɗade goɗɗo kadi ƴettita haala ka kadi sara ɗum kadi saka ɗum an hoorema kadi kettoɗa haala ka kadi naata kadi gona kadi e yoftade jiiya hen saaha neɗɗo haalata ni haala mum no kaliten TikTok ni ƴetta konnguɗi meɗen wadda e photoje men monta ɗum wona e tigui tigui e haalde hen konnguɗi bonɗi ɓe battaneɗi ɓe mbaɗe bamɗi ɓe mbaɗe dawaɗi ɓe mbaɗe gandanɗa hoore maɗa kullol ladde gotkon wadde hen ƴattoje tawi ko nefniɗe ɗe ganduɗa ko ƴattoje ganduɗa goto kala foti wattude hakkille wonande kadi waɗoɓe live jiya jomum mbaɗa live o joni aɗa wawi yiide ɓeɗo e hennene nana e nder ɓoggol he kono kadi woni wirtotoɓe ɓe ganduɗa ina mbawi hettadema taw ni an a tinani ina kettima walla ni haala ma ka soko waɗama enregistré hay sinno janggo e jaam sa yaltini haala ma ka won ƴettiɗɓe haala ka ina mbatti ɗum banggueji goɗɗi wadde noon caɗele nan ɗon Seydi Sall Balo mi darto ɗo tan wasata mi arta hen mi ƴeewa yajinade ha ɓuura ɗo kono kam ko toɓɓere nde ganduɗa fonde yewtidede no hannirta ni nde wonno goto e men foof hande o ina foti ɗaminade ina wawi tigui tigui haala mum nawe TikTok goto e men foof ina foti ɗaminade hono ayibaji muɗum ne mbawi saktede e nder TikTok goto e men foof tawde ne wawi ɗum ɗaminade wadde goto foof yo reen ɗemgal muɗum yo reen neɗɗankagal muɗum reena ndimagu muɗum e fayidagal muɗum wasa haalde neɗɗo ko boni nde wonno sa ƴettimo neɗɗo tan yenane neɗɗo wawi tigui tigui yoftade no hannirta ni walla goɗɗo yofto ɗum ne kadi ko hunde kadi hulɓinide goppen yoftodirde e nder TikTok gueɗe mbaɗe noon ko hunde sarrotonde ko hunde sakotonde janggo e jaam so tawi en jiiɗi kono artirde ko jinɗen ko wiyete ko konngol ko ndiyam so rufi ɓoftotako ɗum noon Seydi Sall Balo aɗa wawi tigui tigui hono bismade musidɓe wonɓe ɓe so tawi ɓe kebli so won joguiɓe hen konnguɗi gadda hen jeeɗu men mbawen tigui jokkude golle no hannirta ni Seydi Sall Balo a jarama Abdou Wahab Kane jarama no fewi machallah no mbawɗa kadi enne addude ɓeydugol ma pattam lamire ɓeyɗa hen machallah tabarakallah wiyama Seydi Kane ɗum noon en mbi tan bandiraɓe bal ori e sohna Aissata Diallo windi ɗon konngol de leɗɗe ɗum noon ƴeewen Aissata Diallo debbo mo liggi sayba gorgol jooɗi to ɗowlani dendude Amérique jamal hiirema ma Allah ko jaam ñallitoto Seydi Diallo a salminama nen Diarry Sall ne wonde minenne gaaro banggue Jamel ga Allah on calminama an ka Abdoul Wahab foof min kay gonno ko windi min daw toɓɓere min kay ayi hande ɗo nawore hande nen Diarry Sall ay ɗeɗo jewte ko poɗɗe addede par ce que ndeysan
a haali ko heewi mbiɗa wonde mbete ko wasde men finande ɗum min kam mbaɗa wawi wiide ɗum ɗon tigi ne jeeya hen haɗa andi enen eɗen jogii hunde ko goonga en gandanana TikTok nden woodani kono nde TikTok ari kañum kam mi waddata hen WhatsApp nde ɗeɗo ɗiɗi ngari kam elle ko fulɓe tan mbaɗna ɗum yo cuubita hen kam noon mbiyami sibu hande aɗa yiya e nder gandanɗa hoore ma e nder TikTok surtout TikTok fulɓe ne mbaɗa toon gueɗe wona kamɓe fof noon kalanɗen kono waɗoɓe to ganduɗa hoore ma ko fewani ɓe kam so Allah ɓe putti tan ko woppude jigani men enen fof ɗum wona komen enen en gona ɓen yimɓe so wona noon tawi wonko suuɗino ken ganda kono TikTok nana yaltina gueɗe kewɗe nana suurta sukaɓe fulɓe ko ɓen kam mbawmi haaldude hay mawɓe ni ne goodi kono min kaldami koye yonta hono am heɓe keewi nder TikTok o ne famɗe maɓɓe wasiytoɓe ko moƴƴi hewɓe maɓɓe wona tan ko ɓurɓude yo caɗele kin ɓe ƴeewa ganduɗa hoore makko ɓe poɗno suurde walla kam ko fonno waddede maslaha less jaltin ɗum dow ɓe cuurta neɗɗo o min mi yiiɗo neɗɗo ndeysan ɓe sikki ɗum ɗo ɓooyani ni mi yiiɗo neɗɗo ene wone caɗele ko goonga like wonko wujjunomi anditta joni noon TikTokeruji woɓɓe fonnoɓe arde ngam wasiyade ngam tindinde ngari kene belti e ko kewi oɗon ko est ce que ɗum ɗon no foti kewde par ce que neɗɗo fulɓe ne mbima mbo suwa lumbo horjal jooliɗo ko noon de wiyete wadde ɓaada anda ko kewatama janggo a fotani jalde ko kewi neɗɗo o hande saɗa wawi haalden ko moƴƴi kene ganduɗa hoore ma kene walla neɗɗo o ha yalta ɗen caɗele walla ha fira hen waɗɗum kono wona ya ar aɗa waso aɗa wiya aha min kay mbeɗa anno ko ɗo battinteɗa est ce que aɗa andi holto battanema woni jangga anda wadde ɗe ñaago sukaɓe TikTokeruji en jetti noon wonɓe nder TikTok ene pindina en jettiɓe no feewi kono wonɓe nder TikTok ene ganduɗa hoorema kañumen haaju tan ko yo ƴeewa tan no bonniri neɗɗo walla yo ƴeewa tan no hay mawɓe jiya suka daro tan wonay haalde mawɗo ko boni est ce que ɗum no foti wonde fotani wonde walla yimɓe jooɗo tan mbiya ɓaada waɗi kam tan hayso on wannoma koye nder galle ni hay goto tawaka jalta e TikTok mbiya mi waɗama ni gona e neɗɗo aɗa haala e muɗum ka fotani haal ɓeɗon fof hino poti ganduɗa hoore ma yaltina ayi aɗa andi par exemple sinno ɗemgal men ngal sinno han kamɓe waɗnoɓe TikTok ɓe heɓe kumpitino ɗemgal ngal hewɓe jaltinte TikTok par ce que ayi ɗo ay anglais sika haali hen konngol ko ganduɗa hoore ma ko foti ƴettode ɓe kuppiti sika ɓe ganduno ɗemgal meɗen ngal no windirte walla ɗemgal meɗen ngal no haaldirte tanno ko hewɓe jaltinama il faut kamɓe ɓe jottoro ɗum te ɓen so beelama ene mbawi formude yimɓe jaaha janggoya ɗemgal ngal ha ɓurto meɗen ay nden noon so ari kala kalanoɗo ko bonde ma yi TikTok yaltina foof Facebook ko noon waɗata e banggue keddiɗi fof e ɗemɗe kalteɗe foof ɗum noon yooɓe mbattu hakkillaji kadi TikTok no mbiɗa ni TikTok waɗira ko neɗɗo par exemple sen jogui jeygu mum ne wawi yeyde walla so ganduɗa hoorema kay ka neɗɗo dillowo e film uji walla dillowo e mandano mbiyata ɗum dillowo e welnere gara ɗuya hen kono waɗira kay aɗa joɗɗon haɗa yenna yimɓe walla aɗa haala ko welma aɗa wawi noon sa to banggue politique walla ko way noon sa yiyandema aɗa wawi arde kaala hen kono yimɓe tan te enen ko jogui ɗum koko ɓuuri bonde neɗɗo ƴeewowo a yiyani oɗon ko waɗno ko moƴƴi ko foof duuɓi ɗi foof ñalawma goto on accident heɓa ɗum an ko ɗum mawninta hono jareten yeeso e ɗum ɗon an hol nafoore ni an baɗowo ɗum hol nafoore mo dañata hen hay batte haydara hay batta dañani ɗum noon mbatten hakkillaji kadi ganden
so tawi tan ñande ñalawma maɓe mbawi ɗemgal ngal wallahi hewɓe farnotoɓe ɗon ne mbiya wonde ko yimɓe andaɓe maɓe majjude min noon aɗa andi noon haalam ne heewi nen jaari ɗum noon mi accan woɓɓe gueɗal machallah haala ma ne heewi kono waɗi nafoore Seydi Diallo haala ma ne heewi kono waɗi nafoore yo mbatta hakkille no feewi saabu onon wonɓe France ɓe hoɗon gandi yeru so neɗɗo haali hayso ƴettore hen wona hay ƴettore bonde sa windi ɗum tan e commentaire neɗɗo a yaltinat ɓe udde ɓe ittete ɗon ɗum noon mbatte hakkillaji no mbimini en jetti noon en jetti dariɓen pindina ɓe yo Allah yoɓ moƴƴere on jarama a jarama Aissata Diallo jarama no feewi kadi a weltanama machallah a wawi arde toɓɓere nde kadi kalɗa ko foof ko ɗum woni ko woodi kala ko kalɗa hen wallahi ko ɗum woni ko woodi ko yimɓeɓe yo gandu TikTok waɗiraka tan haala bonka TikTok waɗira ko findinde yimɓe TikTok waɗira ko yewtere TikTok waɗira ko jangde wona tan arde tan ne jogui tan hankkadi no mawnuno ɗemgal mum tan ene haala tan haaluji ɗi kuccani e wuuro ɗi ngala fulla ngala fayida ngala nafoore ɗum ɗon yo yimɓeɓe mbattu hakkille no feewi ganda TikTok wona ɗum waɗira TikTok waɗira ko ɗum ɗon kadi ko ɓuuri hen hewde ko ɓuuri hen hamnade e mettude ɓe ƴetto tan ko yummiraɗo tan ƴettete kamɓe te yummiraɗo o ko yummiraɗo jibini hay ɗum ɓe ƴewata e ɗum noon ceerno Mamoudou Diom no ñaagui konngol min garto hen bisimilla ma gorko mo ka haydi kaydi Mbeyjor salminama jare salminama salmi kadi an Aissata Diallo wona mbeɗa heewima debbo ngendi sa yi haalama ne waɗi fayida sa fayi min jiiɗi e naata kadi woto kalɗa min calmitima Seydi min calmitima duwahabu mi salmini kala tan leñol mi salmini bandiraɓe foof e kalɗo kodi ko haala moko min kam debbo ngendi ko wi tan walle ɗum hen saabu majjere ne bonni leñol leñol ngol won noon waasa janngude e ngol heewi yimɓe ɗe mbiyeɗen jangguiɗen janggi leñol ngol woodi jannguɓe humpitiɓe kono noon aɗa andi jangde so wiye leñol ne janggi ƴeewete ko santage o 90% 80% 50% taw ko jannguɓe ɗum woni jangde ko gueɗel gonɗi ko faati ko kalno TikTok hade men yaton jeyantawo d' abord ko wayno téléphone o ni d' abord aɗa andi yimɓe a yiyat ɗo enen neɗɗo wiyen yiɗi téléphone taw ko iPhone 13 iPhone 14 téléphone tan dernier wiyen yiɗi taw ala ko yiɗi so wonani photo ne wiye photo mum ne laaɓi taw ɓe ganda ga jogotoɓe téléphone ngaji moƴƴi walla mawɗi tawa ɓen ko liggorgal tawa no wi jini taw ko jeegu taw joomum ne yeeyat walla joomum ne jogui holko waɗata hen yimɓe ne siive so siivama holko dañata hen ene jogui ko waɗata ene jogui ko fewnata ha yimɓe nde ɗum waɗi ko gollal enen noon taw ko fijjide tan aɗa bonna kalis ma aɗa yo ñande fof tan aɗa waɗa hen temedere aɗa waɗa hen chaque mois lewru foof e ñalawma fof temedere walla temedde ɗiɗi aɗa waɗa hen tawa an ko mbatta so wona fewi kadi a haala hen kadi ko ala nafoore ɓeydentama gandal ala ko waɗi ɗum haadi joni hay sukaɓe meɗen janggude yeru ko jiɗmi haalde ɗo e ñanden mboɗo raara ɗo en kam teno groupe amin ɗo kam wiya tan mbimi neddumi wajo mi yo ittu TikTok o neɗɗo goto waɗi TikTok mbi ko jannimo TikTok jiimomo waɗi hen mbimami hunde golle kuuɗe ko adi fof ko ƴettore ni mais wona ƴettore ko ƴettore mais par ce que ko kalɗo joni ko tan par ce que ɗo joni e Europe eɗen gandi walla Amérique eɗen gandi hay film uji wona ko belɗa fof mbaɗa e film uji ganduɗa badɗi hen so ɗum ɗo seeɗa joni moyen 12 ans en joni jaltata ha ñalawma yo ko ha jamma taw sukaɓe ɗanino ɗum ɗo hollata sukaɓe kolletake ko ganduɗa hunde nefnide hunde nde ganduɗa nde yoddani kala film uji surtout américain kala film uji mbaɗi film uji jangguinoji film uji nehoji film uji kolloji sa janggi ma ɗum jangde ne ma ɗum hokkude needi ɗum ɗo fof heddi noon kamɓe africain ɓe a yiyat ɗo joni jomuji naata ɗo e groupe tan wona e haalde mais Europe kay mi nani toon neɗen ƴetto bamum Europe kay nan ne ƴetto yumum tawa kamɓe ɗum e lee ɗum ɗon Europe naaɓe fof noon mbayi Europe naaɓe taw joom an ala ko handi hen naate tan fallude anda ko andi anani ko jinmi haalde ɗo henne ko ñanden cukalel gombi yiɗo groupe ɗum ɗo goto waɗen jalni o wi min noon holko haawi waɗi ɗum comme lowdi ni o wi holko haawimo galle mabɓe
debbo mawniiko eɓe jogii eɓe kirto hiraade e nde ko tinaani junngo makko mi tinaani ha junngo makko nde junngo makko woofi jaafoɗo wi junngo makko nde yeni hakkude koyɗe jaafoɗe tan ya haala ha laaɓa quoi aɗani ɗum ɗo vraiment ko hunde nde ngannduɗaa jalnaaki waɗata e batte e junngam yumri kam e joom suudu mawnam junngam yehi yano emin kirto ƴeewa min sono mbaɗi ɗum komi jali ɗum ɗo addake diginal ɗum ɗo wona jalɗum jalnaaki ga woni ko jalnaaki ga ɗum ɗo woni neɗɗo tan adda hunde ngannduɗaa ko quand même ko ngannduɗaa eni hokka yimɓe e ñihlude haqqillaji walla ko tan de ɗum andi kaɗo haal haaldu ɗum ni enen wiyede waɗi ɗum komi jalni ka ni ɗum ɗo wonde ko yowaɗa donc sibino yeru tan mi yiɗani haalde ko ɗum ɗo dingal he kono noon ko yeru tan hollude ha tengtinde ko kalɗon enen ko majjere bonde naatemi taw joomum ɓuuri hen majorité jeeta hay binde ganda ɗum ɗo holko mbattani ɓilma ganda hay ɗum nanga wonen saaji nanga ɗo photo janango nanga ɗo ɗimas janno mbeɗɗa e réseaux sociaux tawa ɗum ɗo to ko wayno joni ɗo Europe walla Amérique tawi wawi sokdema kaddi gurnama anani ko dalmi ko neɗɗo yiɗi haalde ɗum kono heewi mais kono kam vraiment min kam tikta komi yiiɗa ɗum ga min jaɓani wadde ɗum ga e téléphone sa tan gono woda ko wamo joguino ɗum ɗo neɗɗo tan mi mema tan yaha banggue tikta ko kono min kam tikta mi yiiɗa ga e nda ɗum par ce que wonnoon ko kecce tan ɗo kolla hen salmini on jarama Mamadou Diop donc a jarama ceerno Mamadou Diop jarama no fewi Abdou Wahab Kane a hettima ceerno Mamadou Diop ɓeydade mum Pattam Lamir so tawi won ñaagui ɗon konngol tan bisimilla mum Seydi Kane a jarama Diaré Sall jarama no fewi en jetti Aissata Diallo debbo gendi machallah to natiri ɗo ne waɗi fayida ko haalɗo ko heewi fayida o wi wonde sinno wajiɓe nananno ɗemgal meɗen ngal tawanno ko yimɓe heewɓe guittama e TikTok ɗum ko gonga TikTok ina rewi ndo no feewi ha wona seeɗa kala ko naati hen ko ganduɗa aɓe gandi ɗum ɗo hen ko ƴattore ɗum ɗo ko ayiba ɗum ɗo ko ustata neɗɗo ɓe keewi tigui ko jonji ɗum banggue kono noon ɗemgal men ngal noon wonno ngal wona nanangal no feewi ko ɗum saabi caɗele ne goodi kono noon mbatten hakkille kam ma ɗum aroy sabu so yeehi ha ɓooyi ma watte traduire kala ɗemgal natgal maɓe ndewindo ɗen gueɗe ɗum noon Aissata Diallo jarama goto foof kadi watta hakkille kadi anda tigui ko bonodirta e banum ko wona hunde moƴƴere en jetti kanko Aissata Diallo ko ari ɗon ko arande wande fayida no fewi kono kadi jetti Mahmoudou Diop ko haalɗo ko haalande wande fayida saabu hen saaha neɗɗo waɗat ko jalni walla ni hen saaha taw jalnaki yimɓeɓe jala ha ɓurta dokka tigui hono haalande makko nde sembe dokka ɗum fayida mawɗo ha wona hankadi kanko neɗɗo so tuyama yimɓe yo jal tan kanko hankadi ko haalata ko o wondaka beele ne feewi walla fewani beele ne moƴƴi walla moƴƴani beele ne yooɗi walla yooɗani kanko buttat tan so butti tan gandanɗa hoore maɗa beele yimɓeɓe e tigui ina mbawa hono weltade ko haalata ko ɓe hen ko toñata ko ɓe hen ko ƴattoto ko ɓe hen ko jennata ko ɓe hen ko jaltinta terɗe men ko jaltinta terɗe janane ko kollirta cukalon tokosono mbasdu mon ko kollirta nayeɓe gandanɗa hoore maɗa tawi ko nayeɓe hankkadi ne guite jiyata no fewi walla ko gueɗe mbaɗe noon jomum filme tawa tinani en ɗen ɗon gueɗe foof gandanɗa neɗɗo o ne foti wattude hakkille no hannirta ni hayso woni ni TikTok ene haɗa yimɓe wadde wone gueɗe eɗen foti enenne kadi wasde wadde ɗen ɗon gueɗe wadde hoto neɗɗo tuuye tan beele heeɓa ko wiyete ko wi ko ha gandanɗa hoore maɗa TikTok wiyete ko ene hokka kalis ene gueɗe mbaɗe noon ƴetta kalis taw ganduɗa ko jeeyɗa ko neɗɗankagal ma ƴetta kalis jeeyɗa ko fulla ma e fayida maɗa ƴeew so tawi wiyama joni ka jeeyowo hoore ma gaccon hakke konngol ngol so neɗɗo wiyama ko jeeyowo hoore muɗum sa toñirama ɗum tan kewɗa ko lawade gona ƴettade kewɗa ko lawade walla ni porta jomum pelante ya ñawde jomum saabu bonni inde ma fota wiide noon saabu neɗɗo fota ɗon wiide neɗɗo so tawi ko gonga neɗɗo fota ɗon wiide neɗɗo kono noon ƴeew gona nder suudu maɗa gona e ɓortade gona e yaltinde wone gueɗe yimɓeɓe gona e darde so daari ganduɗa ko nelduma ko wiyete ko keeri en nelduma hono fulor en nelduma ɗen ɗon gueɗe gona e dañce e nder TikTok he gona e faggade hen jawdi gona e faggade hen yimɓe gueɗe mbaɗe noon to banggue wonde battam bonijo wadde
sa wiyama to ka jeeyo hoore ma mettinɗa to yenen a yeeyiga hoore ma aha wiyete ko direct et indirect ko ɗum woni ɗon to a dariɗa tan ko bedda walla luuɗa ko suudu ma aɗa yeeye hoore ma joni noon ɗum ɗon mbiɗa ka waɗani ɗum an ka dimo aɗa rendimako ma kono ga to gonɗa e nder suudu ma ga aɗa huufi tigui téléphone ma ɗo gonɗa koye yeyde hoore ma saabu wonko yalta e maɗa hankkadi so tawi yalti nanama hankkadi ɗum ɗon a wawa ɗum nattinde yimɓe hewɓe jiya neɗɗo yaltina terɗe muɗum yimɓe gona e jalde yimɓe gona e weltade ene nel ɗum keer e gueɗe banno jomum jogo hen weltade ko hunde hulɓinide wadde noon enen nanoɓe ɗemgal ngal enen jeeyaɓe nder ɗemgal he wiyoɓe ganduɗa so tawi yooɗi ko pullo so rimɗi ko pullo so wayni ko pullo e gueɗe mbaɗe noon wadde ndenoɗen enenne kadi ganden ɗeɗo hede gueɗe ɗe gaari tigui tigui ko saktude sirruji meɗen ko nannude en e jamanu niɓɓu mo ganduɗa en ganda tigui tigui hoto wetata en wadde yonti noon waɓe no Aissata Diallo en ceerno Mamoudou no kaldi ni dokkon yimɓeɓe hakkillaji ɗin ɗon banggueji cukalel on tokoson kon ganda tigui tigui holko woni TikTok woni ko pijiri gueɗe mbaɗe noon kono kadi ko wadde hen gueɗe baɗɗe fayida tawi so jaade e jamanu e ko ɓamtare ma keɓata hen wona nuskede heɓate hen ɗum kadi moƴƴino hannirta ni ɗum noon jaaray Seydi Sall e calmini Fama Déme debbo mo Dulmaji Demɓe mo abbi men o saha joni o salminama o juurama kono kadi eɗen gondi ɗo kadi Thila Hammady Waddou e kankone kadi so tawi to makko to gantinani ɗum wawi tigui tigui ƴettude hen konngol Aissata Malo Sy nanɗo ɗum noon ƴeewa hol hen tan mo dikkotoɗa so tawi heeɓima mbawa tigui tigui adda hen yiyande muɗum bandiraɓe wonɓe toon to hello Facebook noon ɗo mbayi nodduɗona toon to banggue messager to wayno Daouda Korera salminama juurama e ko wayno mawɗo meɗen Alhaji Amadou Ndongo en jettima no haalis ni kono kadi en calmini hono musidɗo meɗen Demba Kane gorko mo Madina Gounass gonɗo toon to Maroc ko jadiri men e kala saaha ɗum noon Demba Hammady Ba Demba Thilel anne a salminama waɗa feere nata jarama ɗum noon Diarry Sall ƴeewa tigui rigui woɓɓe ɗon ɓe so won joguiɓe hen konnguli gadda hen jeenno men jarama Abdou Wahab Kane jarama no fewi machallah tabarakallah ɗum noon Thila Wadde so tawi toon jenggani Jamal Hirema salminama yettama Thila Wadde Thila de maaro ko takkira Seydi Kane gasa ko kettiɗo Aissata Malaw Sy Jamal Hirema debbo Wudre Lewo Ndiaye ɗum keltamoroje salminama weltanama kazalika o noon wonɓe ɗo ɓe fof calminama minenne ko noon min calmitini ɗonde ko toɓɓere waji hande ko TikTok ko on banggue jaaruɗen TikTok wiyete mi andani ka wonno mi wona pirɗo no fewi mi yarani on banggue narani tan saaha wiiɗo wooji hen ne ndeddema Allah kam yimɓe yoɓene jalna yimɓe tan ara yamira mi ñoƴƴal e certaine gueɗe minne mi wawa ɗum wadde supporté ɗum taki mi hewani jogade ɗum fofti eyyi kono noon ko hankkadi to wiyatno ko haalino ko toni gayni siko puɗɗiɗen ɗum ko gila e WhatsApp no fuɗɗi ala fof ko pasane e WhatsApp keɗe katodirɗe fof nde rewnama e WhatsApp te taw ko ɓiɓɓe fulɓe mbaɗi ɗum hankkadi nenen foti famde han kala ko joli en ganda yarude hen sese ɗo ƴewtotoɗen ha yatiren ɗum ha nder yatiren caggal ƴewtoɗen ko mbatten ko moƴƴani tan hankkadi ko heewi boni eyyi kono noon hande kam ko wiyete TikTok ko yahata hen ko kam ala gartam pour l'instant min kam mbiyanmi ko heewi hen ala gartam sukaɓe rewɓe joɗade tan nene ƴattodirama walla sukaɓe worɓe ne kaala tan gueɗe kantodirde tan tawa koye wiyata ko TikTok wiyete anda ko TikTok wiyete mi anda no ɗum wiyete son jaltimi ɗo ko hunde nde hamnide tan ko hunde nde yoɗani eyyi ko kasakalo wi hen ko ɗum gam hankkadi ala ko wattete hen ko haali ko noon woori Aissata Malo
نعم hokku Demba Cilel seeɗa mbeɗa kam kerdimo ko heewani mona nodden Gabo kono woto ya noon woto yaago ma gadda TikTok o ha gasa jare sall jaɓɓuɗen Demba Cilel Ba toon to Libreville Gabo aɗa Demba Demba Cilel Ba Jamal Hirema ha Libreville Gabo terminamo juuram Abdoul Wahab yaadi muɗum Seydi Ba calminama tan gonɗon en gondi ɗon fof sikki ala mbataw ko ɓuuri wadde fayida hen ko won kalli ɗum dal alo ko ɓuuri wadde fayida ko Aissata Diallo debbo gendi sukkiti hen ceerno Mamadou Diop ari hen ha to jarton joni ɗo ɗum noon enen fof tan ndende jaaduɗen koye dal ko yo neɗɗo rento hoddiral woni ko debbade ɗum woni eyyi neɗɗo dal mbo rentake wa renade ɗum noon yo Allah hokkino ndenduɗen tan ɗum ɗo henne ko hono no ceerno Abdoul wi neɗɗo sikka yeeyani terɗe mum taw ko jeeyɗo terɗe mum ɗum noon ɓaade eɗen paanoro wonde ndimagu yo won ko ndimagu ngu yo won keddan enen gueɗal muɗum kanum ne eyyi ɗum noon on cilmo juurama tan boddaɗa seeɗa tan hankkadi ɓe hetto tan ko yinnode salmin ɗon tan e andude tan hankkadi ne arti o ga banggue alhamdulillah eyyi yen mbalto moƴƴi on jarama Seydi Ba ɗum min calminima ha toon to Libreville Gabo mbeɗa andi kam manide keccel oɗon goɗɗodir seeɗa kanko dogi o hooti an aɗan toon heddi ɗum noon calmiɗon Souleymani Hamady Ba e Abou Denguel Diallo machallah merci yallah reer ɗon o de kam mbaɗa yiya ɗum so Allah jaɓi jarama o ɓuuri wawde yiide machallah Seydi Ba tabakallah jarama ɗum noon Demba Hamady golle ma jooɗi peewi gorko mo Agnam yeriyaɓe noddo en toon to Libreville tawate ko e nder leydi Gabo golle makko jooɗi peewi Diaré Sall en duttoto toon to Aissata Malo Sy ka rokkunomo konngol mbiyamo yo jokku o wino wonno Mamoudou Diop ko haali ko Aissata Diallo ko ɗon yaranno ɗum noon o ñagamo yafuya so wi a petima ko ala ko gusɗen musi bisimilla Aissata Malo jokku golle eyyi Abdoul miñam hankkadi nde mataw ko herno ko tan ko Mamoudou Diop ha ɗo min horam mi heeɗima on vidéo awdi guiri o kono wala jalni ka sibu ko gueɗe cofɗe haala hen wona haala jalni ka wona yo jalno yimɓe eyyi ko haali ɗo ko min horam mi heeɗima ɗum ari e téléphone am comme ça uddinde tawmi ɗum hen eyyi kono noon kam min horam mi weltaki e konnguli hen eyyi sibu wona hunde fonde haalede kadi non haaldini ni wonde ko hay goto wona no sifori ɗum ni wonde ko yoɗani kadi wona jalni kam wona kene findina yimɓe yimɓe sikkanno ko ɗeɗo gueɗe so gari han gueɗe kewɗe foti waɗede hen ko findinta yimɓe ko naftata ɗumen kono adda hen tan ko goto fof yo wat no weldi ɗum e hankkadi mataw koye jamanu muɗum gonɗen ma Allah faabo yo Allah wallu en tan ganda en ganda ɓesguji ɗi ko ɗum tan woni hen yo Allah renane on jarama Seydi Kane tigi Seydi Ciss Sawande golle ma jooɗi peewi calminal meɗen fadde yaadiɓe meɗen ko wayno Arwa Sall Lamtoro Sall on kam so haalde jamma en calmini Alhaji Ali Ba bayraɗo jewnaɗo kono kadi Samba Sila Nia saminama juurama idi keccel en mbimo Seydi Sy e dendagal yaadiɓe meɗen e nder nde ɗo henne yewtere hettiyankoɓe men ɓe tinɗen hen eɓe tinani hen kamɓe kala eɗen tinnaɓe eɗen tiɓe to ɓerɗe men yo guena tinɓe ittanaɓe gueɗal ɗum noon en jokkat ha joni toɓɓere meɗen koko fewte e TikTok ganduɗa caɗele gonɗe e nder hen ɗe saabu eɗen gandi TikTok kam oɗo saaha joni yimɓe heew mbaɗi ɗum tan ko guura mo jiiɗa foof nana jala way kono ndende hono radio on tokoson kon mbaɗeteno kon noppi kon nde gari nde ko wiyete ko Wogman e nde ɗum ari nde e on saaha jeeta tan ko neɗɗo yaaha tan ene jalda e hoore muɗum e wayi wayno kagaɗo ni nde ɓoyno kadi yimɓe puɗɗi wuurtude TikTok ne oɗo saaha joom jiiɗa foof tan nana yaaha tan ina jala e wona kadi ganduɗa hoore maɗa e ñemtinde ko jalni en wona jalde gueɗe mbaɗ noon
kono eɗen ji eɗen gandi kam safatore nde no mbiɗen nanni nde haɗani hanini sabu yaade ina yaltina hen terɗe muɗum yaade gandanɗa hoore maɗa ina feññina ɗeɗo hende gueɗe sinno gonnoɗa ko journaliste pamɗa tigui tigui ko wiyete ko code de la presse a faama tigui tigui won ko jaltinta ko heewi ɗum ɗon so tawi woni lawol ko hunde sokorema ko hunde nde ganduɗa nde wawde tigui tigui hono hokkudema caɗele kono noon gona e waɗ ɗum ɗon cukalel tokosel sa filmi ɗum cukalel ngel ganduɗa anda ko moƴƴi andani ko moƴƴi saka ko boni ngel ɗon cukalel wonno ngel sifori to banggue hen saaha ɗi heewa cukalel ni hay comci ɓorniɗi ɗi gona timmuɗi no fewi jomum ko wonno sifori en paami walla ganduɗa hono mawɗo won jonde ne jooɗi kadi en paami walla gandanɗa hoore maɗa ko nden coloji meɗen no mbaɗi so dani ƴattoje gueɗe mbaɗ no mbaɗirta ni ɗen ɗon gueɗe gona e ƴettudede aɗa feññina yo rendo ngo foof won e larde yenane a waɗi ko boni a yirama ko soofi kono kadi a tooñi kadi ɗin ɗon pittali ɗi ganduɗa kañumen kadi ko an woni sababu ha mbawɗa tigui tigui hoto ƴettidde ƴeewa joni neɗɗo haalat ɗo joni e gonɗen koye dingiral koye WhatsApp mo haalirde Agname gona e haalde ɗo kalata hen ɗo tawa a tinani won hono audio gonnoɗo e nder téléphone maɗa nelda e nder ɓamtare he walla mbiyen nder dingiral ngal nelda hen audio o tawa tigui tigui won sirru haalate hen walla gandanɗa hoore maɗa won ayawoji ɗi ganduɗa ɗiɗo henne ko an tan heroriɗi ko wiyete ko privé ɗin ɗon ayawoji tawa junggo ma a tinani tan nawa ɗum tigui tigui e nder hono dingiral ngal woda tan ƴettuɓe ɗum ƴettito ɗum jaaha nannoya gonɗon hello e nder TikTok walla tigui tigui gona e reftade hen ina kaala gona e haalde ina yemtina no gonɗa e haalirde ni kalɗon haala ka ɓamte ka saare ka saake wadde noon ko hunde ganduɗa ko toñangueji tan ko wiyete ko toñangueya jooɗo ko hunde hulɓinide e kadi neɗɗo kadi to gonɗa sukaɗo ko gonga cukalel ko wiyete ko neɗɗo yo welnu aduna muɗum ha hono no mayata o welna kadi lakara makko ha hono o wurata kono wona welnirde aduna muɗum tawa janggo e jaam so tawi a siftinama ɗum walla tigui tigui a siftori ɗum walla tigui tigui hono ɓesgu maɗa kadi faami ɗum ɗon tini ɗum ɗon wonata ko caɗele nden wadde noon a tooñi hoorema a tooñi tigui tigui ɓesgu ma ɗum ne kadi hunde kadi hulɓinide an debbo ka ɗaminiɗe gandanɗa hoore maɗa jibinde janggo e jaam ka jiɗɗo resede ko nandi hen ɓe hen gon hen hollitoɓe min ngala worɓe min jilto ko worɓe gona e hollirde e ganduɗa gueɗe alkuli mumen ɗe ganduɗa ponnoɗe moftede ko ɗen ɗo jaltinta ina kollira no hannirta ni ɗum ne kadi ko hunde hulɓinide saɗa yalta galle kewɗa ko ñantade saɗa woni hakkude galle gonta koye ñantade mbaɗa comci baɗɗi fayida kono noon nde gonɗa e wadde photo maɗa profil nde gonɗa tigui tigui hoto wadde album e nder Facebook maɗa walla tigui tigui nannude vidéo ji e nder TikTok kewɗa ko ɓornade comci jawniɗi ɗi ganduɗa ko comci ɗi ganduɗa ɗiɗo e henne ɗi gona jeeɓateɗi jaltina ɗum cara ɗum caka ɗum ko hunde hulɓinide ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe ndenen sirruji meɗen ndenen kadi neɗɗan kagal meɗen nde wonno heewi nde neɗɗo ari haali hande janggo nimsi wadde noon hadema nimsoyde janggo e jaam wonɓe ganduɗa a yii ko nimsuɓe ina tigui tigui ina ngati peɗeli picci wadde anne kadi rento kadi hadema dañi caɗele way tan kono jaro sanggara ni jiya oɗo yara sanggara mandila yaaha tigui tigui ne bubɓo e ɓaale gueɗe mbaɗe noon sukaɓe ne gulla ina haala konguɗi kantoriɗɗi anne kadi jaaha cooda butel anne kadi jara beele jiɗɗa waɗa kono wayni wadde noon kono sifori ni ɗum ala ko jangguirma haydara hande o noon yonti gueɗe ɗe jeeten ɗe kantoriɗɗe ɗe woda koɗe jangguini en woda ko kulɗen hen woda ko dentiɗen hen no haalisi ni so tawi woni haaɓe neɗɗo harayal tan seeɗa onon tan kaaɓi au lieu ndecca seeɗa ha fitina yalta e maɗa jarrude ɗon jafodiron kono ala mbatta ɗum koye TikTok mbaɗa tigui gandanɗa hoore maɗa wona e mallude wona tigui tigui ƴettude fotaɗa haala gueɗe mbaɗe noon neɗɗo hande a daro haala wona e haalde politique e ganduɗa ɓeɗo kalata koye gandanɗa koye lamɗo mumen ɓe kalata tigui tigui koye ka biti hen politique leydi mumen woda ko jomum haali hen haala tigui tigui e nder mo jingganta o e ƴetta gonɗon photo gona e hollirde
e haala muɗum nanna hen ƴattoɗa ɗum tan ala keddanta ɗum haydara ɗum ne kadi ko hunde hulɓinide ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe e yewtere men ina dogana sali dartade e ko en jiɗɗo jolde hen ne wawi tigui tigui addude hen yiyana mum e Diarry Seydi Sall ɗum noon mataw mine kadi mi yara ndiyam seeɗa en calminino Allah jamon donc en kaali guila fuɗɗode o mona toon to sengo Facebook o salminama o juurama nden ko Allah kisal mum yo wonmo kono hannirta ni wona e dendagal bandiraɓe ganduɗa ne ketto en hannirta ni en calmini kadi katante leñol kan mawɗo haalirde nde eɗen gandi ɗiɗo saahaji ɓene tigui tigui e kebbugal manggal ngal ganduɗa ko fewte ñalawmaji pinal ñande 17 17 e 19 toon to wuuro meɗen Agname Yeriyaɓe tawi kadi ganduɗa koye ballal e fedde wiyetede Arcos ɗum noon ɓe jettaɓe jarama ɗum noon Seydi Sall Balo mbeɗa yakori oɗo saaha joni wonko puɗɗa ɓulnade e ɗiɗon fannuji aɗa wawi artude hen seeɗa ko addi de garaten e waynodirde no gonno hannirta dani Seydi Sall Balo. jarama Abdoul Wahab Kane jarama Seydi Kane jarama no fewi machallah e kadi TikTok yimɓe yo gandu TikTok ko waɗiraka tan welma tan kaala TikTok waɗira ko wayno jeeguji en TikTok waɗira ko wayno théâtre en TikTok waɗira ko pindinde yimɓeɓe kono kala garɗo ƴettota ko de ko yummiraɗo tan ɓe durtata yummiraɗo tan ɓe durtata ɗum ɗon jon an Diarry an ɗaɗa refta tan e yummiraɗo ɓe jiɗɗo ko Babira ƴette Babira ko waɗani haydara yaade tawi minen mbiya yummiraɗo Abdoulaye Kane ko ɓuri hen hamnade non sa yi mbimi noon ko welani ene muusi e tant que neɗɗo jibinɗoma jaggurde tan ƴettoje tan ala ƴetto ɗum ala andi Abdoul Wahab Kane ɗum ɗon welani ne muusi kadi mbola jikki kamɓe nde ɓe ɓe mbaɗa ɗum ɓe galda e hakkillaji mabɓe alay saago noon mbawen haalde huttude ɗum ha laaɓa yimɓeɓe mbawa andude kadi kamɓene kadi waɗoɓe ɗen gueɗe ɓe mbawa andude yummiraɗo wonko hanti ko wona ƴettore yummiraɗo wonko hanti ko wona tan durtude tan ene ƴetto ala yumma teddin ɗum yumma rokku ɗum jaam yumma duwono ɗum kono ƴettoje minde ham ɗon kam so Allah minde ham mi yadani e mabɓe mi yadani mabɓe hande mi yadani mabɓe janggo alay saago noon mbawen haalde ɗum ha laaɓa ɓe mbawa andude nafoore yummiraɗo holto heedi holto woni ɓe mbawa andude ɗum il faut ɓe ganda nafoore yummiraɗo Seydi Kane ko ɗum jinnomi haalde e hay yummiraɗo waɗani kene ƴette kono kamɓe ɓe galda e sagoji mabɓe ɗum noon en calmini foof en juurima foof famadame en calmini ɗum en jettini jaarima ko noon tigui fulɓe ne mbiya hayso tawi poɗɗon gujaka yo ɗalde nehal mumen so poɗɗon gujaka yo ɗalde nehal mumen gaccon hakke jinnaɓe gorko heno e debbo heno foof kamɓe foof tawde kam ɓe teddina kamɓe guittanaka gueɗal no hannirta dani to banggue hono teddugal hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo e kamɓe yoɓe gacce kamɓe mbasa ƴettede ɓe gacce kamɓe cuuro e tekkon mabɓe kono noon jeyata ko jomumen ƴettodira e gueɗe mbaɗe noon sa waɗi noon a tooñi nene a tooñi baba kono kadi a tooñi kadi ɓiɓɓe yumma kadi e ɓiɓɓe bamma nde wonno ɓen nana jooɗi ina cuuri e mbiyani mbaɗani te an aɗana yaaha aɗa wiye aɗa waɗe ɗum ko hunde hulɓinede ɗum noon goto kala yo rento no hannirta ni wasa tigui tigui kono jabde ƴettade ƴettotoɗo ko neɗɗo mo teddani ƴettotoɗo ko neɗɗo mo ganduɗa mo ala fayida ƴettotoɗo ko neɗɗo mo ganduɗa mo miijotako ƴewata haydara kala ƴettoɗo nde gonɗa ƴettade nde kam andu neɗɗankagal Allah e ma e te tengti kadi ƴettotoɗa ɗo to ƴettotoɗa ɗo aduna Allah o fof wawi taw en darma ƴettore wawi taw neɗɗo fof aduna Allah o fof darma ƴeew so tawi a waɗi tan hunde wotere Abdoul Wahab Kane ƴeew so ɓe mbaɗi ko ɓe mbaɗano haɓe gayni so jomum arti gongol wiya ƴefti ko TikTok miñum ma walla mawnu TikTok mum koko bolokina ay ko Assa Diallo haalno nane ko ay fuɗɗi ko arde ɓe mbiya ɓe donki dañde noɓe natiri e TikTok mabɓe koɓe bolokinaɓe an tago ɓe bolokine
neɗɗo kay so ƴettimo yummumo ƴettaki ɗum poɗɗo mo poɗɗa ko teddungal an kay anda ko dañata an kay ɗon wona tiktok tan kay bolokinte seydi ɗum ɗum fof fiɗen a tigi a jarama no feewi jafanima Fama Seck wono dino ga idde nadde ɗon WhatsApp o toon to ɓamtare to walla mbiyen to haalir to muñan en seeɗa mi ara may joni mbayen ƴettu ɗum WhatsApp o nannimo joni e nder ɓamtare he e nder dingiral ngal no haaliti ni ɓe mbawa tigui hono jeeyede e nder ɓoggol he no haaliti ni hayso woni hen kadi waktu men goni koye woɗɗoyde waktu men woɗɗoyi bandiraɓe ganduɗa hettiyankoɓe meɗen no haaliti ni ɗum noon ƴeewen Fama Seck somo wawi nattude mbeɗa andi ɓarganajo koko woni jaw ɗum noon Fama Seck toon to haalirde Agnam ɓarganajo bisimilla naat aɗa wawi nadde ɗum ɗon so naati tan mboɗen hen kadi ɓoyata mbaynoɗen no haalirta ni mbeɗa yakori Thilla Hammady Waddou haaɗimo nadde eɗen gandi so hen saaha tawata ko golle o woni walla tawa ko doƴƴo law kono mbeɗa andi kam e hono nufru ndu kam nana tigui heeɗo ɗemgal ngal ngala ngata no saminama e calmini hono musidɗo meɗen mawɗo meɗen tedduɗo woni Ramata Mbodj Ramatoulaye Mbodj saminama juurama en mbimo ndenka Allah e makko no hannirta ni ɗum noon Diaré Sall goto kala yo eto haalde ko moƴƴi yo eto haalde ko yooɗi nde wonno sa teskorama e kaari ko neɗɗo moƴƴo kaari ko dewowo Allah kaari ko jokkowo enɗam kaari ko ñippowo fitinaji kaari ko baajotoɗo yimɓe tigui yo ndeej neɗɗo gandanɗa hoore maɗa ko ni foti waade wona neɗɗo e neɗɗo so tawi siforama ɗum ɗon tan ko hunde wande fayida kono neɗɗo siforede wonde kanko hulani o hersani wonde e nder yimɓe wonde e banggue makko foof kanko kala ko wela ko ɗum waɗata ɗum ɗo ko hunde hulɓinide en ndemma taw en donki noddago Fama Seck ngo yongo ar e nder ɗum he omo nodda kono noddago ngo ronki arde Diaré Sall dokker mo fartange saabu hankkadi yewtere meɗen voilà Seckou Boula Jamil wara hire jaam jaam hir toon hire jaam alhamdulillah mi yima e TikTok a waɗi hen ko weɗɗade TikTok mo welde TikTok kono waɗi fayida de ɓamtana kam dane ma nde no moƴƴi renno ngo kala ne hettima mbimi ene waɗi fayida de ko gadduɗa ko de hunde fonno haalede kam gonga par ce que hande ɗum tampini aduna o hande wallahi ɗum tampini hande aduna o e ɗum kadi muusto ene muusi par ce que hande sukaɓe fodɓe resede ene jaltina koye mumen tan terɗe mumen tan ne gama gani ɗumina ga vraiment ko hunde nde ɓe cikki ko ɗum takataɓe dañde worɓe ɓe punti koye mabɓe par ce que debbo kam sene yiiɗi resede yo jooɗo galle bawma gorko taw ɗum ɗo gonga kono koɓe mbatta ko kam vraiment ko hunde nde ganduɗa kadi ko jinnaɓeɓe jaadani hen par ce que jinnaɓe ɓettini koɓe mbaɗata ko te nanta ko worɓe ne mbiya waɗanam vidéo ay anti ɗum ɗon noon joni ko hunde nde ganduɗa ko nde welani kadi ko oɗo ƴettuɗo joni ƴetto jinnaɓe ɓe gondi tan koɓe nehay kadi ɓe kulani par ce que sinno ɓe nehino eɓe kulino neɗɗo jimata hay jinnaɗo neɗɗo ƴetto ɗum par ce que a ƴettimo jinnaɗo neɗɗo ko jinnaɗo ma ƴettida gonga ko jinnaɗo ma ƴetta kadi eɓe poti famde kadi neɗɗo ne foti andude jinnaɗo ne muusi ha soko resaka en andi jinnaɗo ne muusi ala noon haali kamɓe waɗoɓe ɗo ɓe fof hakkude mabɓe tan desaɗo dañi ɓiɓɓe ɗiɗo ɓiɓɓe tato donc ɓe poti nangude jinnaɗo ɓe ganda jinnaɗo ene muusi jinnaɗo kay foti ko welnede foti ko moytede
foti ko ñamminede yarnede kono ƴettede tan aduna fof ne nana tan hankkatini ɗone ma tan ha aduna fof nana andi on ɓiɗɗo kam mbo sikki tan so hawre ɓiyam min kam mbaɗa so wino ƴamoya ɗum ɓen ko ƴamoyta a yiɗa esnirde ƴettoɗo ala so ari de bone waɗa yaltal galle yimɓeɓe eɓe poti rentade vraiment sukaɓe ne poti rentade kono hande noon jamanu hande mo gonɗen o jamanu musɗo par ce que sukaɓeɓe nananta jinnaɓeɓe gonka kokoɓe beelaɓe mbaɗata kokoɓe beelaɓe jahata sa haali jomum wiya ko min teyi ƴettoma ani min de téléphone am ala ko mbawɗa hen kadi affaire audio ji ɗi kadi ko yimɓeɓe kadi mbayi noon hande somi neldima audio walla sehilam neldi kam audio o moƴƴani kono ko ittu ɗum e momta sa momta itti goɗɗo nanata gonka kono jomum heɗoto audio ha gasna nelde sehil ma nelde sehil mum nelde sehil mum ha yahata fotani yaade ayi andi ɗum sirlu ala ɗon gonka hunde ma waɗa sirlu so mi neldima kay poɗɗa tan ko yebde sa gayni ittu kono tottata ko neɗɗo o totta neɗɗo o totta ha yettoyo to fotani yettade kono fama sek mo waɗi ayi par ce que waɗi ndi komo tottuɗa o ko on woni mo waɗani fulla e fayida e hoore mum eyyi joni probléme mum ko sa yeeɓi mbiyata ko ya moftan ɗon hoore ma kadi saaha e saaha fof gujja hen guite e joni noon ndewa moftude téléphone ma so ɓooyi ɓoota e faye ban goɗɗo wona ɗum caɗele de ala holko nafanma ni ko nafanma an hen ɗum poɗɗa kippude ko wona vidéo ji aɗa ndaara ko ganduɗa kala darta ko waɗani fulla waɗani fayida ala haydara ko wona bone tan ko mbayre ɗum hulɓini ɗum ko wasa jogade haaji eyi no hulɓini de kono caɗele ɗe ko jeyata yimɓe nelda keeruji nelda keerɗi nelda fuloren yebde photoji ene ndaara ko wasa jogade haaji tan jomum jeyata koni nelde keeren nelde fuloren jooɗo ha pecca jamma tawa ɗanaki hen hankkandi yoore jaleɗe hankkandi ne koni ko debbo waɗi fayida ne ko gueɗe mbaɗ noon taw ko hen woɗi andi ko caɗele machallah vraiment hunde ne muusude aduna no gonɗen o joni ko aduna mettuɗo aduna musɗo vraiment wallahi jinnaɓe fof goyi vraiment ne muusi ha goyi koyi sabu way ne jeeyi tan koye mumen ene mbaɗa tan ko weeli ɗumen keɓa nder cuuɗi men tan ne mbaɗa ko weeli ɗumen ƴeew hande mbimami rewɓe hande seeraɓe à cause de téléphone aji rewɓe ceerama hande à cause de vidéo ji holno debbo tan juuɗo kulɗo Allah kulɗo jinna mum orto ene waɗa enen filme hoore mum enen cuusa ɗum wadde yonte men nden ha so neɗɗo hookama suusa ni yaltude so yumma yaltata galla yalta keɓata ko nder suuɗ aɗa waya joni noon hande suka kaɗateɗo yaltude boolo o wonta ko nder golla ɗe golle hokkiri yaltude galle e lawol mum andi on waɗani mum respect waɗani bamum respect hulɓini holko ɓe dañi hen sekkol gulema taw waktu men gasi ha laaɓi a jarama no feewi kay heydna e goto tan ɗo yo salmini ɓagana foof Iba Sall ɗum noon Seydi Sall Balo Diarry Sall e jokka seeɗa ɓe ƴeewa won konngol ari ga ƴeewen tigui tawi koye nder dental he fayi mbawen yettinde bandiraɓe yettinima hayso konngol gotol tan mbaynoɗen ɗon ko ɓeyta hen e haala Fama Seka eyi haala Abdou Wahab Kane en mbi Fama Seka o jarama machallah kala ko haaletno bandiraɓe kaali kadi ko haali ko yonta men hanki o ɗum wodani kono yonta hande o yo Allah faabo Abdou Wahab Kane ɗum noon en mbi tan yo Allah rokku en tan no mbawɗen tawa TikTok oɗo ko haalte hen ko gueɗe ɗe pewani ɗo mbete jomumen kam enen giway ɗum kucca e gueɗe pewɗe ɗe e Seydi Kane ɗum noon so tawi won lefol gargol toon bisimilla moƴƴi ɗum noon ko musidɗo meɗen Abdoulaye Demba Sognane woni Abdoulaye Sognane gorko mo Agname Godo e Gande mo hetto en no hannirta ni e kankone kadi o addi yiyande makko yettama mo jarama ɗum noon Seydi Sognane
weltanama no feewi gen yoɓmo jeeɗe non ko gorko mañum goɗɗo holliti en tigui tigui mo hetto yewtere nde kanko mata ko ketti tan kono to wonɗo ko jooɗo jaleɗe nde wonno vidéo ji kalteɗi ɗi mata wonko faami hen seeɗa ɗum noon Diarry Sall waktu men gasi ha laaɓi en calminino bandiraɓe hettiyanko men foof e kuuɓal no mbiɗen ni kala naɗɗo hello Facebook yo tinno e waɗa hen commentaire no foti foof jiyen ɗum no hannirta ni calmini Basirou Sy gorko mo jatare ne wonde men toon to hello Facebook bandiraɓe hewɓe nat toon taw en tinani e yewtere nde gasat tan ɓe kabara en tigui ɓe kettima en ɗum noon kamɓe kala ɓe calminama ko wayno mawɗo men Amadou Boukary Amadou on ko kettoɗo feewi e hayso narta omo hetto no feewi taw mo jarama Seydi Sall Ballo konngol ma tan daɓɓol mbaydigo hankkadi en mbaydiren go ha janggo so weeli guel walla mbiyen ha alarba inchallah. a jarama Seydi Kane jarama no feewi kadi machallah tabarakallah ɗum noon eɗen mbiya tan bandiraɓe yo Allah rokku en nande e famde kadi sen paami kadi tawa elen nana sen nani kadi tawa enen paama ɗum noon en calmini foof funnague e hirnague e rewo e worgo tinɓe en e ɓen tinani kadi tintuɓe en ɗum noon en mbi tan nden ka Allah e men yo Allah rokku en tawede alarba paaɗo so hawre welede Allah garten ɗo kadi mbadden mabɓe kadi soppo jolo ƴogo jurto ɗum noon kala ko feewi hen ko gueno rokki hen kala kadi ko ganduɗon hen wonko manki hen ɗum noon en ñaaguimo yafuya to banggueji men ga saago men hen ko ha paamen golle TikTok ganden wona ɗum ɗon waɗira ɗum noon Abdou Wahab Kane oɗo ko debbo mo Sadel e gumpali gumpidani maayo ɗum noon yo Allah rokki en tawede alarba paaɗo so hawre welede Allah olon jarlo olon jaafo jarama kettuki jarama Seydi Sall Ballo golma joɗɗi peewi Diarry Sall debbo mo Sadel e gumpali gumpi dane maayo kono kadi jetti yaadiɓe meɗen Aissata Diallo debbo gendi hono Aissata Malaw Sy en camini Thila Waddu ko noon kadi wondude Fama Dem kono jetti Iba Sall wonɓe toon to hello Facebook ko Basirou Sy gorko mo Diatar Abdoulaye Sognane mo Agnam Goddo mawɗo meɗen Amadou Ndongo mo cilon daga weeno koole namade tedduɓe hettiɓe jettama jarama yewtere moɗon no kiren pirten waynimo on ha alarba garowo en mbaali jaam. Babam denoro ni amre ni jay mi jemi aduna ngoy mi yoram majube wirto ben dangelam boye banna te ray joji jomam yo lawo